Mon général Mamadi Doumbouya, c'est paradis de la vérité et rien que la vérité. Mon général Mamadi Doumbouya, wallahi ɓe ɗaynima. Wallahi min paradis de la vérité mi wi ɓe janfike ma. Mon général Mamadi Doumbouya, sa nani neɗɗo, sa nani tagaɗo, billahi ko konngol makko ngol. Mon général Mamadi Doumbouya, andu ɓe wonduɗa ɓen tigiri hande, ɓen ɗon tigiri no hutitima. Fiyon ɗum, parce que a wino goɗɗum, a waɗali. Mon général Mamadi Doumbouya, goto wona contre ma. Paradis de la vérité wona contre ma. Guinéen ɓe ɓe wona contre ma. Mais mon général Mamadi Doumbouya, ko moƴƴani on kon, ko nafata on kon, ko nafata kon Guinéen ɓe ɓen, ko ɗum marɓe ɓen hakkil woni ma e yewtude. Mon général Mamadi Doumbouya, ɓe woni ɓe ɓen yimude hande, iwtira ɓawo ma. Général Mamadi Doumbouya, Général Mamadi Doumbouya, wo kamɓe ɓe yiɗi Lagine. Mon général Mamadi Doumbouya, min paradis de la vérité mi wi, ko sabu ɗum ɗo ɓe woni e yimirande. Mais na problème. Ko alhamdulillah. Masha Allah. Mo be yo ñaamo. Hey, ko ari wo feƴƴay. Mon général Mamadi Doumbouya, yo Allah dandu. Mais ñande goɗɗum heɓi on ko nder palais to wo. Mon général Mamadi Doumbouya, o wiyay paradis de la vérité haaluno. Ko nen ñande, wiyo ton vrai visage. Ɓe yimɓe woni ɓe ɓen on yiide hande, woni ha 2040, woni ha projet Simandou Lanna. Hey, ko onon moƴƴani Lagine. Mon général Mamadi Doumbouya, wallahi ɓe ɗaynima. Parce que hande, ko ɗon ɓe woni e heɓude ko ɓe ñaama. Donc ɓe wi'ay on, yo wonu ɗon ha projet Simandou Lanna. Mon général Mamadi Doumbouya. Koro Alpha Condé, ko ɗum ɓe wiyanomo. Yo wonu ɗon, o waɗa troisième mandat. Si troisième mandat lanni, o waɗa kadi quatrième mandat. Yo wonu ɗon ha o maaya ko pouvoir. Ko fiyo ɗum ɓe wonno haalirande ɗum. Na fii de ɓe yiɗi Lagine. Ma ɗum ɓe yiɗi Koro Alpha Condé. Ko mbayi parce que ko ɗon ɓe woni heɓude ko ɓe ñaama. Donc si Koro Alpha Condé, si on ɗon immike, ko régime goo kadi woni e arde. Donc on régime ɗon kadi, ko kanko e yimɓe makko goo ardata. Donc kamɓe ɓe faalaka taw Koro Alpha Condé immo taw, ha ɓe gayna heɓude ko ɓe ñaamata. Mon général Mamadi Doumbouya, mbay Koro Alpha Condé nangama, a yi'i yimɓe iwtiriɓe ɓen ɓaawo makko, ko honno ɓe woniri? Hoɓɓe goo tawti on, hoɓɓe goo no ton, ɓen ɗon tawtali on, hoɓɓe goo jokki haaju maɓɓe. A mon général Mamadi Doumbouya, wattane yiila. Ko wiɗon kon, wonali taw taar, fi organisugol élection ji ɗin, kala gañiɗo o ƴetta laamu ngun jonna on ɗo. Wonɓe ɓen on wiide hande, wone ko pouvoir, hiɗo moƴƴani leydi ndi, wone ha projet Simandou Lanna, 2040, hey, lutte ko pouvoir, Guinéɓe ɓen fop no iwtiri ɓaawo mon. Mon général Mamadi Doumbouya, ɓe ɗaynay on woni. Wonɓe ɓen yimde hande, holla jama on fop, l'UFDG, ko gaño Lagine. L'UFDG, ɓe yiɗa Lagine. Ko l'UFDG wonno yaltinde fayɓe, ɓe ware. Mon général Mamadi Doumbouya, wallahi ɓe ɗayni on. L'UFDG yaltinal paykun hay gotum, woyo ɓe warkun. Mon général Mamadi Doumbouya, fayɓe wonɓe ɓen yaltude, ko droit maɓɓe on ɓe woni e réclamude. Parce que kamɓe kadi, ko ɓe Guinéen. Ɓe mari droit yaltugol, holla ko ɗum ɗo ɓe yiɗi, e ko ɗum ɗo woni ɓe yiɗa. Mon général Mamadi Doumbouya, koye pay koye wara koye koye fof. Mon général Mamadi Doumbouya, koye tooñe ɓe warira, parce que kamɓe kadi ko ɓe Guinéen. Mon général Mamadi Doumbouya, ande goto wona contre mo. Goto añawo mon général Mamadi Doumbouya. Goto yelanaki on kadi, yo waɗe coup d'état, ha lutton e nder on coup d'état. Hay min paradis de la vérité, mi yelanaki on ɗum mon général Mamadi Doumbouya. Mais mon général Mamadi Doumbouya, ko moƴƴani on ko, ko nafata on ko, ko organisugol élection ji ɗin. Kala gañiɗo o, ƴetta laamu ngun jonna on tigi, woni pullo, woni maninka, woni berse, woni tooma, woni landuma e hoore goonga. Mon général Mamadi Doumbouya, si ɓe wi'i on, wo so on organise ni ni élection, ko pullo ƴettata pouvoir, ko Cellou Dalein ƴettata pouvoir, ɗum moƴƴana Lagine. Mon général Mamadi Doumbouya, Lagine en hawtu Lagine. Lagine ko en fof jeyi Lagine. Lagine pullo e maninka soso fop no fota Lagine. Mon général Mamadi Doumbouya, Ela Cellou Dalein Diallo, fulɓe ɓen na ɓe gaño Lagine. Ɓe yiɗi Lagine, ɓe yiɗani Lagine kadi. Mon général Mamadi Doumbouya, ɓen yimɓe wonɓe ɓen e haalude ɗum hannde, ɓen ko ɗaɓɓooɓe ko ɓe ñaama, na yiɗuɓe Lagine, na yiɗuɓe on. Ma ɗum, si tawino ɓe yiɗi Lagine, ɓe yiɗani Lagine, ɓe katoto woni fii Gineeɓe ɓen fof yo wonu neene gooto, baaba gooto. Mon général Mamadi Doumbouya, waɗee ko moƴƴani kon Lagine. Waɗee ko moƴƴani kon Lagine. Mon général Mamadi Doumbouya, waɗee ko moƴƴani kon population guinéen on. Mon général Mamadi Doumbouya, annde Allahu subhanahu wa taala o hinƴata sakko fere o ɗaano. Mon général Mamadi Doumbouya, c'est paradis de la vérité et rien que la vérité. Et wassalam.